Debbo ko dankiiɗo moodi mum. Jooni noon suudu woni normal. Debbo yonɗo, annduɗo fii gorko. Ko on ɗo wonde e dewgal, sikkumi de ka. Kana. De ɓiigoy law min mi wolani on. Ko ɓay kala ko mi wolani on ɓe on sikkay ko fenaande. On hoolaaki la. Ko ɗum waɗi. Jooni noon onon tigi on yiyani ɗo hoore mon. Na kam fota. Min hannde mi sa daga no hannde min mi maayi. Min miɗo neesi haa ko honɗum addi mi retardude jombugol. Ma ko honɗum haɗi anndiren ɗo. Ƴetti immi ko darata men ɗon, taraaɓi men kataji maaɗi. Ay nde. On yaw, woya yaw. Wita makko no kalu kalu no to ngannda tuma ñanneejo fuɗɗi yaltude e gorolon mum huɗaaɗo. Kuddi ma nde, ari, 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 ari. Arɗo, aru ga. Arɗo, arɗo. Ino ɗa kono ma kuddi go, ko anndi rasara kuddi ma nde ko maɓɓito. Ƴettu ɗum, ino ɗa. Ƴettu. Taw accu fisga. Na ɗum fof, ko ɗum accanta ɗum. Kanko ɓe nennu ma men ronku piiji, ko men goyto. Fisgal taw. Ani ko ɗum woni e nder o ko? Kuddi ndi. Ndi makko. Si o yi hoore o. Min ɗo hakkilla ma na e ɗum tigi de. Ɗum e anno wali tata ko. On non faami ɓe ñaama. Onon e ɓeyngu mon, ko on ɗon lan ko wadde, Allah jonnita ɗum. On fof ko Ko hannde hoytani on ko to tikkaani. Goɗɗo noon, tagaaɗo o ta annditu, ko yani ɗon hikkita ko feggi. Kanko o anndaa. Kadi annda anndi Allah. Accidi on e Allah. Min kadi mi accidi ma. Yehi fi Allah, yehi. Hettay anniyeeji mon ɗin, onon e ɓeyngu mon, on hettay. Sa yahan mi sukku. Yehi. Mi immina mo beebi ne goy. Ɗo noon ta annditu, ko yani heggita ko feggi. Accidi on e Allah ko to tikkaani. Onon e ɓeyngu mon, ko on ɗon lan ko wadde, Allah jonnita ɗum. On fof ko Ko hannde hoytani on ko to tikkaani. Allah yoɓay on. Beebi no e. Allah yoɓay on, sina sina. Ƴettu tun balɗe ma ɗe hittina. Moodi sele o feetu ɓe sina o non tigi o waay o masta. Si a yahan min minen mo beebi ne goy, mi sikku iɗa anndi. Awa, ko min woni mo kalde. Tawi o de o wona. Ko min on gere ɗen, hiɗon anndi. Son in. No nene Aïssa. Nene Aïssa. Eyi jam. No ɓanni mo. No hay fitere. Nena, nene. Sela yandi fi Allah. Te wala ɗo. Nawno mi jomba, so mi jomba mo ngiɗa lan ka suudu gal. Kono ara bete nder talan. Kono dey. Anda honno mi fewndiri. Ɓayɗa andi ko min tun woni nder ɗawo mum. Yala. Nene e kono. Hande miɗo welti. Mi weltima, mi fewtata noon tun noon. Ɗon ani mi welta ko tun mi fewna, mi welta han ka suudu. Ko ɗum weltima nene. Hande miɗo welti nene weltande. Ɗon andi debboore nden ka suudu to ka. Mi nawla. Sina an. Nawla amma. Moodi am. Gaɗi ken ko. Ko ngama. Weltaare ko hanno hande. Moodi am raɗike mo ɓen yo mo piiji makko ni fof ko ni ɓe wonno waɗde. Feƴƴe, feƴƴe, won wondi e kala. Hari noon yiɗa ɗon. Hay lan ɗo. Waɗɗa noon hunɗum. Ɓay mi lan annduma ko mi yiɗuma waɗɗa hon. Miɗo annduma. Onon si ko ɗo. Ene oya ne, oya sagataare. Wala ma sonjude jooni. Bannam ferango mo sonji la moƴƴan. Hay fiskiyanki ngen mawno ɗum la. Yee. Andi ko waɗa. Selen fiyo no wo en taw fi sina ni na hande, ni na hande miɗo welti moƴƴa noon. Miɗo farano yo o debbo yaltara e nder dow suudu. Ye? Miɗo welti de hande. Awa hi en. Ay min yesiraaɓe ma. Miɗen waywaleyni goɗɗo. Kala ko mi andi ɗo, mi doga e fuu, mi yaha mi yewta ɓe. Ɓe yiɗi lam. Kala kamɓe kadi ko, kono ɓe yeeti lam. Ɓe yiɗi. A andi no ɓiɗɗo debbo si a jombama. O faala hendaade moodi makko, neene makko dankotoɗa e bandiraaɓe makko ɓe. Si a hendike men noon, a hendike moodi ma. Hande sa rewɓe bunu ya karamo ko gera moodi mum. Na ɗum woni solution. Ko ya danko neene moodi ma. Sa yi ɓe no ari ɗo, ɓe no wolama inde moƴƴa de. Hiɗa wuppana ɓe. Hiɗa defa, ñammina ɓe tun pilawoyi. Woni ɓene yummiraaɓe ɓe nganndaa ɗi pilaaji. Kono anndi mi ŋaala lan neldude ɗi pilaaji. Nene, kono yinno noola si mi jombama wota mi taw toon ka suudu ga. Ne on defa nene. Mi de, ɗum ngayno hersinane ma mi gollande i defi. Lan defi ɗo foñe ham. Kono yonta en de. Ko nene seeɗa. O e yonta en. Ndaara, min ma yonata en. O, ne, mi ñaama e seeɗa. O, ne, si mi ari ɗo, jaɓa kala ngam kote. Ko e ñamde ko defi ɗo. Awa hannde o no welti. Yeetino ma noon. Muññike yara e ɓuuɓuɗa. Taranno. Abbo mi yaman ɓaawo lan ka foññe walla. Ni, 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 ni. Moodi an raɗike lan ko suudu. Awa. Mi alaa toon few. Ni, ni wonaa esiraaɓe an. Wonaa siina an, wonaa hay e gooto. O raɗike lan wo yiɗaa lan yiwde ka nder galle nden ɗo. Ok. Jooni noon, e nder ko ko min yanngude kon fof, ɗi duuɓi fof ko min sonjude kon fof, tawata hannde kanko ko ɗum ɗo waawata lan yoɓitirde. Ko mi noddama. Ko mi noddama. Ko ko waɗaɗaa ɗon fof, c'est un coup monté, ko coup monté. Ko wonde? Ko coup monté. Faami. Jooni, sa walaaki few, dans 72 heures, a yiyanay hoore ma. A faami? 72 heures. An min ko ɗum yammi faala. Wonda. Ko ƴettu bagage ma ɗi, ma en addaade ko an. Ɗum ɗon mi faala. Kono mi waawata, moodi an raɗike lan ko suudu. Mi yaha mi wona kama. Ɓurtata grave de situation o. Ko si ɓe anndi ka? Ko to ɓe anndu noon. Ɓe anndata. Ko to ɓe anndanan ɗum ɗo. Ɓaa min ɗum ɗo lanni lan maatunde. Ko to Tijjaani waɗi lan ɗo ko mi sikkanaano ɓe few. Ko billahi, depuis ɓe jombi ooji o, o naati ka nder suudu. Min e ko to Tijjaani min alaa faamu. Ko coup monté, ɗum woni ma haalango. Min ta innan coup monté, mi laaraɗa ka nder suudu. Dans 72 heures, ayi, donc ƴettu bagage ma ɗi. Tu viens chez moi, lanni. Ko fof non. Gasi jooni problème alaa. Jooni na babba futuro on juule. Ɓe mi mooɓay mi yahi, tawi yimɓe ɓen yi. Ok, ça marche, on fait ça. Awa, merci, na. Awa. Coup monté. Oy. To Tijjaani to hata ko ɗum la wadde ɗum fof. Hara ko haldigal maɓɓe. Min ɗum ɗo laaɓanaani non de. Ko ɗum addu ma ɗo? Ala. Mi anndi sa anndi. Haɓɓita o, haɓɓola. Fii Allah, non, non, haɓɓola. Sa innitike. Ɗum waɗi. Min a sofintinana ma e ɗum. A ƴetti lan, a naɓi lan ka mon to. A di lan ɗo, écoute, quand tu la boucle. Ko mi waɗi? Min mi sofintinaka e ɗum. Dewgal, dewgal, ke mi anndaa no jombira. Mi anndaa no jombira. Fempo. Flanque-toi. Sa fijiri lan mi ñaamete wa ñiiri. A anndaa no jombiraɗaa an. Yewto ma ko lañde suudu ma kon. Min sila yewtude ma ko ya heɗi. Accu fii Allah ta bonnanan dewgal ngal. Sa fillitike fii dewgal. Dewle ɗin je bonnanɗaa lan min. Awa jooni hannde ko mi waɗi e mayi ko ɓaawo ko wowlen fii Allah. Min. Et puis, e jaka siinaama. Ko haaldunoɗen kon fof, a yeggiti. E heɗi ko ara memmina pankare ɓaawo en ƴetta mo kadi waɗo mo ka yaasi. Nene Jean. To ka nene, ba min wona, si mi wolde, tu me réponds à la minute. Et puis, si miɗo wolde ko ya ndaran ka nder gite. Gare à toi. Ko non, fala rapide. Ka danki moodi ma kadi. Sa fijiri mo. Sa fijiri, tu me parles comme ça. Non, s'il te plaît, s'il te plaît, ne me fais pas ça, s'il te plaît. Imo joɗa, imo joɗa, imo joɗa. Fii Allah wota waɗan. Mbaran ɗo. Min e moodi ma o ɓuran. San ta ndaari ton ko. Ko ɗiɗo won. Ko min e moodi ma o ɓuran. Ok. Mo appliqué classement. Full kasoɗa ko an. Moodi ma lan ay l'heure makko golle o arta yo ni. So ari o tawi lan ɗo. Je fais avouer là. Sa. Eyi, eyi. Non, ça va. Non, ça va. Ko ni waynidira? Yo jam. Ano waɗi? Mi sikko a antiɗam. Mi yettoma ko waɗi kon fof. Hey! Mi yettoma ko waɗi kon fof. Non. Elle a été une copie. Tu l'as, hey! Mon frère. Oui. Ko woni ɗon tan? Kaka salon ma mi woni. Min taw min mi wula problème. Je n'ai rien à perdre dans cette vie. J'ai fait au minimum 6 ans de prison. Ça, fillitike min mi golla, na ko sikkuɗa kon. Tu m'envoies en prison encore. C'est ma maison là-bas. Voilà. Donc, mi yewte ɗo, mo gasa ko o ɗo anda. Ay min o. An anda. Mi sifantoma. Min e oɗo, c'est une longue histoire. Mais min, a wata bonnude dewgal angal innangal ma ngal bonata, marsata. Donc, ado o jombede, min e makko. Woli ko falla, mi nano ko. Hey kan. A wolira non non. Non, non. Ko ya fewta nga. Non. Anki min a wata la yawaade ɗum. Ko fiyon ɗum immotoɗen enen ɗiɗo yahen e boîte, nanga yewtudugol ton ene. Pourquoi? An e min en yewtino ɗum ɗon en lanni. Min hima ya muñño ka. Yo mi muñño, ko non wowirɗa mun, ko wowi ko muññogol fof arta ka waala. Fi Allah. Non, mi lannima. Ko wowi kon fof nata en arta waala. Fi Allah mi wolanama fi ko addilan ɗo kon. Tel yar ɗo kadi nangala e discuter ko. An yiɗa yiɗi sonko trop. Fi mali bimbi ɗo. Yiɗa lawil bum. Voilà, feno kandi an sajata ɗo, kamte du babbiya sen famande ta. Hey kan, dani ko min faala, ko goɗɗo goo yalti fii an, ko min mi ari woolangol ma. Acci, ko ɗum wonɗa jalde? Acci yam mi ƴeena woolde. Ko pese wonɗa tournude? Accu moodi yam mi ƴeena woolde. Ko pese soso wonɗa tournude? Ɗa wawi no wadde honɗum gudema? Accu si ala e ndiyan ɗan gayni e honɗum sa fillitike, si mi henkike ma banto, a sikka e Messi ko pullo. Mi wala acciɗa honɗum. Ɗa wadde honɗum? Mi inni, abbe, acci mi woolanama hara en waɗali bien cette fois-ci. Mi landoma. Bappa an fewndo jombanɗo lan cousine. Kombo sendi non. Non, mi landima. Bappa. Selu ɗin histoire. Non, mi landima tun ko ya nun wi uno, kombo sendi non men. Habbi. Ko min tigiri. Ko an ka. Ko min innuno, a jombata min kadi mi jombetake. Joni non, si mi fuɗɗanike ma haala lan, sikkuɗo a accay han mi gayna ma jonnude explication ji ɗin ka. Explication ala ɗo. A jombetake. Ok, yawa expliquer. S'il te plaît, hakkola. Explique. A faami? Jeune jo yaltuɗo non fii an on, himo mari mbuuɗi moƴƴaani. Himo mari jawdi. He, himo mari jawdi, a innay no Allah mariri wareteeɓe. Himo jombi kadi gooto. Jooni non min naa fii ɗum ɗon fof wonlan e naɓude. Ko fii mbuuɗi ɗin, a faami? Min naa fii ɗum ɗon fof, hiɗa anndi position men on enen ɗiɗo. Si a jaɓii jooni a accepti on ɗon, on. Biro ma no anndi. Biro an no anndi fii. Maintenant, qu'en est-il de ma personne? Est-ce que Aray. Piiji an ɗin nannga. Moodi. No abbo tun. Hay fus wontata hakkunde men enen ɗiɗo. A reedata. Ii, ni. A yaari. Yar mi wolaniima, na fii ɗum ɗo wonlan e naɓude. Na fii na ɗum ɗo ɗo. Ko yiya waɗa anti-balle. Ɗo. Junngo ma. O waɗane anti-balle. O jombe. En faamondiri. Ok, y a pas de problème. Ɗum ɗon fof ko en faamondiri. Mi si tawi woni a accepti ko mi numa kon, kala ko innuɗa, y a pas de problème. Oh, ɗanni. Kono no. A jaɓi? Oh. Kono tera kala na. Kono. Kono. Samra. Kono. Ari ɗo. Accu fii Allah mi waynaaki. On but. Feƴƴi ga fiya. An ko goɗɗo yiima be hiɗa moni tun, hiɗa moni, ya quoi? No problème ji ma ɗin. Bon, mi alaa juutinde. Innuɗaa ko faallaa ko mi walle, ummo no iwra. Siinaa ma no mi raɓara on. Lan anndi ma kam. Moƴƴere. Eyi. Mais ɗo, min mi ndaarayno mi gerda. Ok. Faami. Mi ittete jeu on few. Mi adda petit man kun ka nder jeu. Mi wonu ka jeemu quoi. Min ndaara. Mais non. Moodi no anndina e yiɗo ñande o non, mi anndi ngo. Hankin kam nodduma hito ngo mi nani ngo mi faamuno. Mi yiɗaa ɗum. Moodi, mi innuma hay fus min alaa no waɗa. Eyi. Kere mi anndaama. Na ɓurma anndude o. Mais problème alaa. Min ko problème on fof ko ya wallan ɗum ɗon. Si a wallilan ɗum ɗon, min on haray walli. Il faut dima min mi wallete. Bien sûr. Bien sûr. Min problème an on fop ko on ɗon ka nder suudu ton. Si a wallii lan on ɗon o iwii nder ton, haray a waɗanii lan buy. Problème alaa. Ɗum ɗo, mi waɗay. Bien sûr. Bien sûr. Ko min ma. Ko nde tuma o seedita ka min. Waɗi taw ɗum ɗa ko mi Anndi noon si mi waɗiino. Ummu mi wallete o yalta e ko ganno. Min ko ɗum non mi faala. Ko ɗum non mi faala. Mais non, mi avertissement ɗo. Sa inni a trompay la, je t'assure mi watte grâce. Mi liilete. Sa inni a waɗata faale ñande tintinɗa argol. J'ai besoin de toi des fois. Ko mi gorko. Na mayraaɗo, no attends. Sa fijiri piji go, je viendrai, mi ara yakama. A faami? Et d'ailleurs, miɗo nani haala. Miɗo nani haala. Haala honɗum kadi? Wo moodi ma ko an ɓuri yiɗugol? Kono wona. Non. Wo moodi ma ko an ɓuri yiɗugol. Anndi noon baata nan ko baata nan. Mbu. An wallan ko ni. Ko mi waɗi? Arrête de me regarder. Kaami tooñi. Ko ɗum? Donc, si o puusi yo min tooñu Ummu, min mi tooñu Ummu. Ko o puusi lan piiji ɗin fof ko menen haldi. Donc min o wata waɗde oto bare ko min haldi, si ɗum waɗi ɓay ko keleya. Chaque 2 jours, sa yehi golle kadi, o ara, min waɗa kam. Bon, ok, frère, ma taƴugol haala ma. Ça fait plus d'une année. Billahi o heɓanta. Je l'ai sélectionné depuis plus d'une année. O heɓantama ɓiɗɗo de. Et là, j'ai testé dans tous les côtés. Ko mi waɗi kon, ɗum ko mi waɗi ɗo fof, ko fii eddugol mo. Et finalement, mi tawi ko ko mi sikkitinoo ko won ton. Hey! Mais a sonkay woni? E min ko huunde wootere mi haalanta ma, mon grand. Tiens, acca ko min yewta quoi. Tu es mon grand depuis même. Ɗum ko min natama. Dewgal ma ngal, billahi wallahi. Non, abbe, tu fama. Billahi ngal ko. A bonni dewle an jelu. Nebuy. A yeggiti yo mi jombuno. Non, fo grand abbo. Non, attends. An e min, et puis mi yaara e nene ma. Yimɓe miilaaɓe mi, on anndaa taw, mon frère, a anndaa fus. C'est bon. Grand, ça suffit, fiable. Faut pas que je me fasse. Min taw. Woni min alaa fus ko perdata. Sirete ka kan. A uddotaako ka. Ta anndi lamde. Aw. Eno ko woni kon. Min conseil gooto mi jonnata ma, ma tati. Ok. Faut jamais accepter de suivre une femme mariée haa ka nder salon moodi makko. Yaafo. C'est plus forte raison que ka salon moodi makko. Mi nani. Min, je peux pardonner. Mais woɓɓe no ton, ɓe waawma fennude. Woɓɓe no ton, ɓe tufan ma. Quand même, ɓe waɗa fii no ɓe, ma ɓe geran ma. Est-ce que a faami? Mais min on, je ne peux rien te faire. C'est seulement un conseil, mi jonnu ma. Quant à celle-là, je vais voir tout de suite. Oui. Zuraɓe na waɗi. Acce joɗɗo mum. Ya on ko wona, kanko no waɗi. On waɗi Zura. E hino on ɗo. O, ɓay Allah waɗi, ɓiɗɗo mo on, o hulata, o hersata, o sumata, o ɗeɗɗata. E Zuraɓe. Min noon ko huunde wootere fettuma ɗon haa ɗo. Ɓay Allah waɗi kanko, ko aduna ɗo suɓike miile, jokku miile makko ɗen. Awa, o suɓike bonere, ƴettugo bonere ŋa, yo ƴetti bonere ŋa makko, o iwti yo ɓaawo makko. Itti ko naatunoo ka an, haa hewti fewndo ko wonɗen ɗo. Kala ko heɓi feere hendagol e ɗin ɗon, hendike. Itti ɗo naɓi yeeso, à partir de là wonɗo ɗo. Hay sen fotti, hay onon esiraaɓe am ɓe, sen fotti on ndaari tan ɓe gite. O ari, o jiiɓi ko am. O mélange lan min e ɓeynguure an nden ga. Ɓeyna noon, mo jiiɓi o yaray. Mo jiitike kadi o tine aali, o sakkitoɗa en. E ɗon mi alaa inde haala. Ko suudu faala ɗon ko wonon ka ɓayi ɗon tampi on alaa ko wonon. Mbuuɗu yero ko jogiɗaa ko, mi ɓamtaani ma 1 franc, ka tampuɗo mi jaɓi. Kala ko annduɗaa min, miɗo halfin ma wota jombitan. Ɗum woni ko laaɓi ko. Ani suudu ko wonɗon ɗo. Ƴettee, ko yimɓe tampuɓe, surtout ma an. Way woni kudama an, an yoran kamɓe. Si a ndaari lan, si mi booti ma, a arta e neene ma njambi ɗo. Na gasa woni. A faami ka? Suudu ƴetten, wokki on. Parlaani ɗon tampi on, alaa ko no gerdon. Hi? Mo heɓi ne aali ko sigu ɗi. A yi'ay ɓe ɗon ɓe jooɗi, faamina hara ma kamɓe. Mi wolan tan. Décroche worɓe ma ɓe. Worɓe ko wonno no tande, sa daali la fi, taykike ma ɗo, a ɓuray nene. Way won itta gite mon ɗen. Ƴettee suudu. Ko natti, kala ko natti ma, ƴettee fof meɗɗo ɗon, dekkee fof. Sa heɓi ƴesiraaɓe ɓe, ɓe alaa imaanu ko ni, ƴettee ganndo ɗon. Yewti on, ta gooto won ɗum ɗon, aduna. Ko an waɗi ɗum fof. Immo, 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 immo tan mi fawma, immo, immo, immo tan mi fawma, immo, immo. Ko garanti. Ko jam o naatama. Hannde mi ittay lunette e kunti. E noon ɗo. Pilɗo buy feƴƴi. Ina muñi miɗo sutti. Mais ko ça va? Ɓatti leydi a seeɗa. Si ko sago an, mi toro ma taw, accana lan hakke e kala ko mi wullin ma ɓernde. E hino ɗo ɗe galle ɗo, min no mi perdi fof e juuɗe am. A faami? Ko mi waɗirani ɗum, sabu na hari mi maapike. Bira mi wata ɓe yeddude. O jiwoɓe ɓe mi yiɗa, mi hoolaki mo. Mi wata fetude nene, min na mi wata wadde ko ɓe wi ko. Est-ce que a faami? Donc, mi joue karure ande ha mi tawi ko milanteɓe, ukkayɓe goɗɗe problème. Mi torike ma, yaafolam kala ko mi gonno. E hino ɗo galle ɗe, miɗa andi no ɗum heɓori na fi sa anda. Jogitiɗo. Ɗo, ko saabu galle ɗen. Ɗo saaku ɗo kadi, ko tawoyɗa nder bawo, haray ko andi. Yoɗa waɗi ko fof, ko Allah. Donc, si mi faami koto Tijjani, ko ko wonno ɗon na wadde fof, hiɗon andi, parce que on ɗon kon wadde, hiɗon anduno sonjela. Mi yewtidino e gore jango. Mi anda tun, kono on ɗon kadi wallitima e muradi moƴƴuri. Joni noon, ko terki man jeeƴima, ko lakkere ma han kadi. Ɗum ɗon mi torima ya fuyo. Ko Tijjani. Ko wiɗa waɗi wo ko Allah. Joni en lutti. Mi yeddali ne nan. Joni en waɗa en muñño. Kan ko nan. Ɗum ɗo fof ko andi. Ɗum ɗo fof ko andi. Ko Tijjani. Mi wata yeddude biro. Donc, o ɗan mi hoolaki mo. Ko ɗa ko mi joui karore hande, ha mi ko walti kon. Muña, ko ɗum mi yiɗi jeeyadude.